ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi ba fata dinguirayi fallim ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombu ko ene jeeya e gardidi kabruji men subaka hande o tribunal de Dakar udditi dossier Ousmane Sonko ɗum ko caggal 17 lewru mandiro hen ndo nde cour suprême hiwtuno ko fati banggue ñawore wonande on juge gardiɗo tribunal mo Ziguinchor binoɗo inde Ousmane Sonko yo watte liste sumgoji ɗi ko hande o ɗum wawata andede toon to tribunal mo Dakar to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani hirde kikiɗe hanke o fayi to Barakna toon to Alega jillu balɗe ɗiɗi taw ko jillu golle e nder diwan o ñalawma hanke o wona boutique aji wona magasin uji wona kadi duɗe jangguirɗe kewɗe janggani nder leydi ndi gam wallirde ɓiɓɓe Falastine naɓe ɓe kuure bomboje jorete kala ñalawma e dow mumen ma en ketto e musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia to leydi Mali gasi ha laaɓi kay wonande laafaji mbulaji e nder leydi ndi hanke to Bamako ɓe juɓɓini cérémonie mabɓe jaltugol leydi ndi taw koye kawragal hakkude mabɓe laamu leydi Mali to Guinée Conakry ittama wonande jonde CEDEAO yawre nde yowano Mamadi Doumbouya kami hoorejo jagorɗo mum e nder weeyoji CEDEAO kala kabruji men manawen ha to Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire, Benin, ma en jaa ha to Égypte kame RD Congo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadidiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓala walla eddanawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah ruɓi ɗum mbawka e gandal wawde yaltinde borosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko borosaji ɗi neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe o yaltine ɗin borosaji ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenere fina yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e tatere fina yalta e ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani rafiji kewɗi ma jalte ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe dogam sita fibrome kista e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji goragu no didorino worɓe yawɓe yitede koye mumen jippiɓe leece e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko temedde ko leydi ujunere mbuɗo ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi woni 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weevo ko numéro orange money dendagal yiɗɓe waɗanede listihara koye on numéro jokkodirta mbatta ko 78 128 35 98 so tawi ko yiɗɓe haaldude ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko yiɗɓe noddudemo appel normal ko 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to noksol lamrugo leydi Mauritanie omo andina kiline makko kadi base makko tawateɗo to ley Agnam Siwol ene golla ha no hannirta ni ene tawe toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kesi pullo eɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero e dendagal ñonkoto tawtini reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto tawateɗe nder reedu wiwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e ndewagu ko leɗɗe waɗɗiɗi kadi ɓeydoje goragu ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe estoma e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko cellal ko kañum woni afogalu cellal ala coggu cellal kadi ala ko foti gandal ko hunde moƴƴere no feewi kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri moƴƴude ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leggal ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra fiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe koyɗe e keeceje muusoje koyɗe ƴakkoje koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoje e guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra yimɓe yanoɓe barogal e on fannu kala sako yahoɓe yanoɓe barogal ceerno Amadou Tidiane Diallo on ɓurodirta balɗe tati tawa jomum wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safrini ɓen ɓe seyɗineji mbahliri koye mumen ha kabɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andini dendagal kilineɓe mum so tawi ka oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala e nder balɗe tati a yitere hoorema ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɗo listihara noon ko ujunere mbuɗu
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitede koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe ɗe mbiyete ko miiɗi moosa ƴetta ɗum joni joni moosa ha jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilneɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Mauritanie to noktolla amrugo leydi Mauritanie galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 étage goto nan ɗon so tawi a yettima sara gara citernaji so tawi a noddima e oɗo numéro leydi Mauritanie woni 46 94 21 91 ma heɓmo hano hannirta ni dendagal ɗon yiɗɓe yewtidde e Amadou Tidiane Diallo numéro makko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓena ɗaɓɓoɓe golle e dartoɓe kayitaji kala so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e ɗiɗi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba e dow inde musidɗo men guiɗo jayde weltare TV woni ceerno men ceerno Ahmadou Ishaga Kebe gonannoɗo men toon to lobbudu Ziguinchor en rokka men kabruji labtuɗi no fewi e dow inde makko eɗen tintina dendagal mbottanaɓe e ko taari mbotto kala Sénégal e Mauritanie kala wooɓe kay nande sawtowol makko e kala hitande oɗo saaha so ɓattima taw koye ziyara ceerno Ahmadou Keccel mo wawno waɗanede kala hitande ɗon ɗo ciɗi men mbotto he wonde noon ko kala ñande 2 janvier ha fayinma 2 janvier ñande gonde ñande woni hirde o madu annabi sallllahu alayhi wa sallam nande ɗiɗi nde ñande woni ziyara o ene hewno saktude ɗum e kala hitande musidɗo men ceerno Ahmadou Ishaga Kebe hikkane kadi ɓe ndewi ɗo ɓe ndewnoɗo ɓe ndewi to Ziguinchor e dow inde jomsude mum ceerno Ahmadou Ishaga Kebe woni sohna Aminata Kebe kono kadi yettini taw kadi koye dow inde ceerno Ahmadou Ishaga Kebe dendagal mbottanaɓe e ko taari mbotto kala ne battata haqqillaji mumen ziyara ceerno Ahmadou Keccel kewɗo waɗede kala hitande hikka nde waɗata ko 2 e 2 janvier lewru fanduɗo hendu so jomiraɗo a haaji takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia gorko mo Madina Diathɓe hikka o waɗata ko 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum noon ko aset paduɗo hen toon to Nouakchott waɗata koto école Bilal taw kadi koye gardugol khalifa général galle o woni khalifa général Mawlaya khalifa ceerno Idrissa Diathia ma tawtore ɗum taw kadi yuɓɓinta ɗum ko dental Ansaruddin e gardugol ceerno Boubacara Gaye aɓe bismi hen dendagal almuɓe ceerno Hamdou Rabbi kala e dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe leydi Mauritanie Sénégal Mali ha e nokkuji ɗi kala kono kadi équipe weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ma tawet toon kabruji men ɗemngal pulaar hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki waɗama surprise mawɗo no fewi toon to hôtel mum to Doha Qatar ɗum noon ko 11 lewru décembre hanki wonno manditare makko o dañi duuɓi 62 findinimo tan ko wonande kay ɓen wiyaɓemo manditare jaam hoorejo leydi Sénégal gam tawtoredemo toon to Qatar nogase 2 édition ko fate banggue expo Dubai taw kadi ko ñalawma Sénégal naaɓe latinoɗo ñalawma heccanke o ɗon ɗo Sénégal naaɓe nawi toon ko wayno ñorgoji tamaji gueɗe goɗɗe kay ñeññeteɗe e nder leydi ndi Sénégal ha tentikeɗe ɗen leɗɗe a loreteɗe hanki o to Maroc lolima toon kaaf ko fate banggue suɓade holkay fettiyanke football ɓurɗo ngarɗude e nder Afrique ɗum noon koɓe mbiyata award 2023 ɓe cuɓima taw kadi ko fettiyanke Nigéria najo goto biyeɗo Ousemana taw kadi koto Nigéria oɗo saha nde kañum toɗɗa woni ballon d'or ɓurɗo ngarɗude pettugol e nder leydi ndi e nder Afrique kala kowona ɗum ko noon
waɗa koye dow inde teddungal horeji leydi Sénégal Macky Sall rokkama toon teddungal mangal no fewi ngal teddungal noon jaɓɓi ɗum toon ko jagorɗo mo leydi Sénégal taw ko jagorɗo coftal ɓalli woni latta Diop kono kadi discours mawɗo leydi ndi holliti hen weltare makko mawde no fewi kanko hoore leydi Sénégal on président Macky Sall hanke o yetti toon to Genève ngam nottade jonde towde taw kadi ko jonde loni ko fatude haqqe innama aade taw ko jonde wattude capanɗe jeeɗiɗi joyyi ngam toon to Genève ko fate banggue toppitade haqqe innama de nder windade nde nden jonde noon ko hande nde laati toon gartaten ko fate banggue yogay konnguɗi hande o ɓurdi sarade nder leydi Sénégal kanko on biyeteɗo Moussa Diop ko avocat wonino kadi directeur général Dakar Dem Dikka e laamu hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall haade mabɓe serdude kilale kanko noon ɗeɗo balle yaltini konnguɗi mum ɗin konnguɗi noon hande ɓuuri sarade e kunuɗe kay ɓen dawriyankoɓe no fewi o holliti omo jogui document ji kollirɗi hen ko laaɓi wonande mawɗo leydi ndi Sénégal ne siifi siifande yaltingol ko fate banggue jaama yogay ɓulli taw koye ɓulli tawiteɗo ɓundu jaama taw kadi ene hen jagorɗo leydi Sénégal gonnoɗo jagorɗo leydi Sénégal o haali hen ko inde Aly Ngouille Ndiaye e gorko joom ngaalu mo jeeya kay Sénégal ko ɓeeɗe hen no ciifi nden siifande ɗin haalisaji noon naatti koye mabɓe kan haala noon jeeyi sababu kanko on Moussa Diop hanki hawo nodda toon to police oɗo sa o waɗama garde à vue ko wona ɗum ko noon jagorɗo min mo leydi Sénégal Oumar Sarr yeddi ɗum ha mimi leydi holliti e nder leydi Sénégal jogui tan ko ciifande ɗiɗi ɓulli taw kadi ko ɗin tan goni kutorteɗi ala kala ɓundu wondu siifandu e dow ko tinigay ɗum noon oɗo saha kanko Moussa Diop adda ko laaɓi walla ko wona ɗum ko kanko Aly Ngouille Ndiaye o hollitima o portumo plainte kono oɗo saha mo waɗa garde à vue toon to police maire wuuro Ziguinchor dossier ji muɗum koko gummiti ɗum ko 17 lewru novembre caggal kayde cour suprême firtuno ha laaɓe gullitagol wonande avocat ji état mo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde tribunal Ziguinchor rokki Ousmane Sonko gonga kay inde mum ne foti tawede e listuji électoral leydi ndi caggal mum noon avocat ji état gulliti toon to cour suprême noon firtino ɗum ha mimi leydi ko oɗon juge ñawno ko nden noon dossier ji ɗi nawta toon to tribunal mo Dakar ko hande o noon ɗiɗon dossier ji goni gudditaɗi to tribunal mo Dakar kono kadi préfet de Dakar haɗi kala kene wiye moto circulde ɗum noon ko tugganma tan 6 heures subaka hande o ha fayenma minuit beele kadi wuuro ngo ene wonayi nden kay kisal kono hewɓe jeehi toon to tribunal ngam tawede ñawore nde kono kadi tribunal de Dakar ɓeydama nden ka e kisal timmuko ɗono mbatten kabruji ɗi en keɓani en taw ko laaɓi beele ñawore nde yani walla yanani ko wawi wonde kala ma en gartoy hen siifande jokkodiral to banggue golle ɗum ko hakkude Air Sénégal ene wonde kadi Air Côte d'Ivoire nden siifande laati ko ñande 7 lewru décembre Dakar laamugo leydi Sénégal ngam jokkodiral hakkude laaɗi ɗiɗi to banggue golle nde tawno junggo woto ko wawi gollade kala so woni ɗiɗi ha tati nayyi ɓurata yawde ɗum noon fuɗɗoto ko février 2024 gartaten koye wargo wonnogo taw kadi koto Pikkina tali Boubès ɗum ko on biyeteɗo Alhassane Niang gorko kay taw wiya ko joom suudu makko yooɓi fittanu makko yogay jayndeli kollitino debbo kay ƴetti ko bonbon gaz fimo e hoore nde o yani tan o heddodaki wonki ɗum jayndeli kewɗi kollino wanno ko ñande aljuma jewtuɗo henno kono kadi hanki o autopsie kanko on baraɗo holliri wonde kay hay bonbon goto gaz yanani makko debbo fiyani moni ɓe dugdino noon duko sattugo hakkude makko e joom suudu makko ko ɗon noon ɓernde heeɓimo ɓernde darti ko wiyete crise cardiaque ko ɗon o wasi fittanu makko debbo noon nangganoma udda kono ɗo saha debbo a accitama jeheten ko haton to wuuro teddugo Madina Gounass hoɓɓe araɓe kay ngam lappere guerte guesa ceerno puɗɗima yettade wuuro Madina Gounass ɗum ko ñalawma janggo jogori latade Amadou Sambalo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini ɗemngal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudeɗe ma. Sar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass no mbiyɗen Sar Abdullahi Saar ko ñalawma janggo alarba wonata
dawol lappere guerte ɗon e guesa ceeɗo jamma tijjani ba haalli tottiɗo madina gounas Abdoulaye Saar o sahama kalten diwan mo Tambacounda diwan Fass Gounas diwan Ɓuundo alhamdulillah bila min otoji ne doggodiri polgo na wonti gotum guetan nattide wuuro ngo ha ga e galle ceerno otoji nane juppo gam jippinde ɓen hawɓe ɓe ganduɗa ko aroɓe lappude guerte ɗon no guesa ceerno ɗo so Abdoulaye Saar ɓe hen so gaari otoji ko direct majara todde guesa ceerno kolli koɓe ko toon mbawloyta ɓe hen ɓe ganduɗa ko joguiɓe galleji nder wuuro ngo walla bandiraɓe ɓattiɓe nder wuuro ngo en mbawi wasde ha subaka nde puɗɗo yaɓat noon so Abdoulaye Saar dental ngal alhamdulillah min ene saaɗi e nder leyɗele ɗe to dow Gabo Côte d'Ivoire France e nokkuji kala goten kala ndendini ko mumen neldi gam ceerno e walla yimɓe mum mbawa wallitirade jaɓɓade ɓen hoɓɓe kamen kadi ɓe jiyama e ngol dawol wadde bandiraɓe kala nan garta goto goto otoji ɗi machallah doggodiri wadde goto ka wonde weltare e weltare kono wuuro ngo en daari en daadi gam jaɓɓade ɓen hoɓɓe Sar Abdoulaye Saar ɓen ganduɗa ko ɗen pelle wonde nder wuuro ngo taw ko wallitoɓe jaɓɓade hoɓɓe ɓen ganduɗa ko toon mbawli to ne guesteen to gam ko fati kaccari janggo suuka ndi ko guila jamba ngu war fewnede beele so weetir taw ko foof paari ala wonde en fewjene wadde noon goten kala heɓɓe battali ɓe nan keedi hen heɓɓe kaccari keede kaccari heɓɓe addude ndiyam ko ganduɗa gam hoɓɓe jara ha kadi dawɓe jara wadde noon ɓen kadi goto ne daari hen goto holliri ko inchallah banggue mo heedi o ha hunde ala ngakkata ha golɗe mbawa gasde bandiraɓe kala no betti Abdoulaye Saar oɗo saaha sa yi otoji ay yimɓe a sikkat ni a ciftirta ko daka no wowi wadde noon wayi e oɗo sifa en jetti bandiraɓe kala e jarniɓe goto kala e darde muɗum goto kala e ballal muɗum ha Allah ɗiɗo ñalawmaji mbawa ɓeñude jaam e cellal kisan so Abdoulaye Saar mi salminima mi sabdinagal wiyetede weltare TV weltare ɓiful on joɗinma Sar Abdoulaye Saar yewtere men ɓataki buulaliɓe alhamdulillah almina eɗen ketto ɗum da iman eɗen cara ɗum heɓe kadi bettori hano hannire Abdoulaye Saar en ceerno Khady Abdoulaye Sy min calmini min juurimama ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓifuɓe andu o dinama Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi on takkusana jonɗo ha ɗon ɗo Madina Gounass ko on yoni ha to raba taw kadi calmini ɗon musidɗo men ceerno Amadou Tidiane Guissé kame mawɗo men kala sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Qazwani ko hoorejo leydi ndi caggal nde waɗi jillu makko toon to wendu funnague no mbiyata hawdil sharqi gam jillu golle gam fawde toon lappi kay ko fate golle e uddide toon hollude ɓiɓɓe leydi ndi ko golli kono kadi hanki o wo hirndi ɗon ɗo noksoɗɗo wo yaɓani toon to Barakna to Alega kono kadi ko jillu golle mo yaade sete timmuɗo no feewi noon kono kadi o fawi projet ji ko fate banggue santé cellal ɓalli mo jarmum kene jogori laatade 19 milliards koppareje franc CFA kono kadi ko gueɗe mantiniɗɗe o jogori wadde toon jillu hanke hande kala ma artan min hen ñalawma janggo musidɗo men wonande Alassane Oumar Mbodj hanki o capital leydi Mauritanie Nouakchott magasin uji kewɗi guddi kono kadi kankon jagoɗo tambiɗo jangde towde nde kono ne kadi o holliti jangde wodata e leydi ndi kala jeeyi sababu noon ko wallidde ɓiɓɓe Falasɗine naɓe ɓe ganduɗa kure e bomboje kala ne joore mumen pittali kewɗi ne jippo toon ene guitte toon musidɗo men Alassane Oumar Mbodj jaam ñalle maɗa jaam ñalli toon Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtuɗo e nder leydi hono Mauritanie ñalawma hande o hono jagorgal leydi hono Mauritanie jangde towde yaltinir ɗerewol hollidde kay ñalawma hanki o 12 lewru taw kadi ko bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e tati duuɗe jaaɓi ha toɓɗe foof jangata hay examen ji mabɓe foof koko jowa e ñalawma kadi hanki o nde tawno wonde aɓe jiiɗi ɓe jinno kay ko jaggande leydi Palestine junggo gam gueɗe kadi baɗoje toon ɗe e wadde kadi wondude kamɓe ɓe jaadani e ɗen gueɗe nde Israila waɗata leydi kono Palestine ɗum waɗi noon nokkuji kewɗi hanki gollaki gam kay tawtoydeɓe e wawde kay wiide wonde ene wallaɓe e kewendi e ñalawma taw kadi ko hanki o jagorgal kono leydi kono Mauritanie ko fawti e jangde taw kadi ko fati e ɓen kadi taw ko hebloɓe toon to duuɗe eni woni école nationale des gesteurs
ɓe mbi noon yoɓe mbaw kadi e jangguindeɓe taw ko ɗemɗe guindi ɗi e trimestre paaɗo arde o hayso tawi ni wona ɗemɗe ɗe foof yo gotal e majje kay wawa hono jangguindeɓe ɓe puɗɗo kadi wawde hono jangguinede boñ winderiyankore ñamli leydi Mauritanie milliard uji 33 e kalis ɓoyɗo o canas ko caisse nationale de la solidarité sociale sifodiri e ardiɓe guure Brakna gam rokkude hewɓe e ɓesguli mabɓe ɗen carte haɓe mbawa hono safro raade ñawirdu leydi Mauritanie towndu conseil de la magistrature suprême kamɓe de maɓe mbawa joɗade e ñalawma taw kadi ko nogas lewru nduɗo ndu gonɗen gam kay huccude e golle mabɓe to Nouadhibou e ñande dewo hoore biir sappo lewru ndu gouverneur mabɓe tawtorama coftal ɓalli dogdu battowol laabi sappo e ɗiɗi ɗum ɗon ko fodde noon yimɓe ujunaje tato e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi tawtorama dogdu ndu fandade nde noon ko yidde kay huccinde yimɓeɓe e coftal hono ɓalli gam kay wiide hono joɗade kadi moƴƴani kadi e ɓalli no fewi Saar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo dey wonno ko tonguɗen ɗo e kabaruji men e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye musidɗo moon Alassane Oumar Mojjogol ko Sandogo gam a yawo Weltare TV. Alhassane Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi to kay hayɗi autorité ji ɗi duppi toon kene tolno e tonnuji jeeɗiɗi taw ko nguura taw kadi ne woni hen médicament ji taw happu mum koko gasi ha laaɓi hanki o officier gendarmerie goto kam wedda e kaso to Nouakchott ɗum noon o nanguira ko gueɗe drogue to Zouairat toonne kadi won nanguirat toon kene foti wonde 11 kilo taw ko drogue on noon dañoɗo ɓottitade witama tebtotirama commissariat mo wuuro Zouairat ceerno Alhassane Oumar Mbocca leydi Mauritanie keddoɗen jonde wattude 16 jonde ko fati banggue haɓade taw kadi ko tenke walla baɓɓati ɗannotoɗi jahojine bonna leɗɗe remru e gueɗe partuɗin fannuji kala nden jonde joɗima to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie nden jonde noon mandela to balɗe 5 ene tawtora ɗum leyɗele 10 taw koye Afrique banggue hirnangue kame Afrique ɓaƴƴo hirnangue rewo seeɗa ɗiɗo hen gonno kabaruji to leydi Mauritanie kono ma en jaa ha toon to Luxayba gorgol taw yen toon wonande Babi Sy ma artan men ko fati banggue doggol futkoyngel taw koye diwan jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kame ayaw weltare TV jaam ñalle ma Sar Abdullahi Saar hande ko talata ne hawri 12 lewru bowte décembre hitande 2023 ko ɓuuri mantinade e kabruji men wonat koye coftal ɓalli e jahat to likseba gorgol kalen e kippumo likseba eɗen gandi oɗo saaha kala ɓe goni koye compétition tawi ko matchuji de barrage pettowel toon to kay heydi tawi ko capital régional du gorgol tawi ko ngollo noon woni lawol gaddunol tawi ko oɗo kippu ene wawa hawridde e oɗo compétition tawi ko matchuji de barrage tawi match mabɓe gadano noon fettuno ko ñande 4 lewru bowtende gonɗen nde tawi wonno ko pottital mabɓe hakkude mabɓe e kay heydi académie tawi ko club toon to kay heydi ko liksebe noon wawi samtade ɓe loggi tati e ɓollum tawi markuno ɗiɗon bituji noon ko Mouhamed Thiabtel wondude e Demba Silla wondude kay e Ousmane Dia ko kamɓe mbawi markude ɗiɗon bituji tati koye o match noon wawi nawde likseba to wite demi final o noon ko hande talata hande o wonata tawi fettata noon ko toon to kay heydi capital régional du gorgol tawi ko pottital mabɓe hakkude mabɓe e gote kilibaji ka heydi tawi ko kippu noddirteɗo Kilinkara kippo mo liksebo noon ene hebli ne heɓani tawi ko yaade toon e oɗo talata tawi ko sanga waktuji 15 pawɗi hojomaji 15 tawi ko nden wonata départ mabɓe ɗo e liksebo ma en mbawa rewidade gueɗe ɗe no hannirtani ko musidɗo moon sibabi ɗo e stade keydi gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Babi Sy golle ma jooɗi peewi ceerno Boubacara Gaye banoru Mamadou Sarr amin nelma mbiya tan équipe guiwowo taw koye weltare TV ene ara toon takkusana ceerno Hamdou Rabby Sar Abdoulahi Saar Haali Aboubaye yaadi men kala
nonne kadi fedde heblo sukaɓe afrique ceerno habous diallo heɗani caggal amadou moussa an mo pindi radio kono ne kadi abdoullahi an taw kadi ganduɗa ko caméraman gana heɗani caggal mbiya noon woni hen mabɓe mo ñamata ñebbe so ñami ñebbe tan walla nani ɗum hayta arde tona sen giwi to leydi mauritanie paɗena koto leydi mali gasi ha laaɓi wonande kay sembeji dentinnoɗe sembeji mumena taw ɓe mbiyata sembeji jaam laafaji mbulaji garnoɗe nder leydi mali ngam ɗoftude mali ha daña jaam kono kadi duuɓi sappo ɗi ala kalɗo yano artiɗo wonno ɗum noon ko caggal nde laamu leydi mali ƴetti pellitala to joɗorde loni towde to ngam hollirde oɗo saaha yidde muma ko koñinkoɓe hoɓɓe kala ne jaltata e leydi mum ɗum ko caggal nde serti joɓale hakkude leydi france kono ne kadi diɗɗal takuba kono ne kadi diɗɗal barhana kono kadi ko wona ɗum ko ɓe jiiɗi kay ko laafaji mbulaji ɗi ne jaltata leydi mabɓe beele kamɓene ɓe mbawa tigui jeytade koye mabɓe no ɓe jiiɗiri ni ngal nandirala dañunoma waɗede ɗon noon on happu wonno ko 31 nduɗo hen lewdu gonɗen hanki o noon 1 décembre cérémonie mawɗo waɗama ɗon ɗo bamako lamorgo leydi mali wonande kay o saaha hande mo gonɗen kala kene wiye gollal laafa mbulawa gassi ha laaɓi ha wiccere e nder leydi ndi mali kala moma to leydi mali keddorɗen jaheten ko toon to bandiagara pont mo mbiyata pont de paru ne tawi hakkude bandiagara kame bankasa ko on po woni baɗaɗo sabotage ɓen joguitiɓe armeji ko kañumen jani e oɗon pont ɓe puusi ɗum ɓe puusi oɗon pont taw kadi ko pusgol kamnigol no fewi kono otoji tokosi en mbawi ɓennude kono otoji mawɗi mbawata ɓennuɗon ɗum noon laati ko jamma aset ne jofi aleta ko nden ɗum woni ko waɗi ɗon kono kadi ɓe kolliti hen wonande metti mabɓe mawɗe no fewi jonde sédia o toon to aboudian lamorgo leydi nigéria ko ene tolno wonande kay kitale wonande ko leydi walla ko sédia o yewno ɓen taw kadi ganduɗa ko lamɓe leydi mali ko wayno colonel asimi goyta hoorejo jagoɗo mum taw ɗannota koye weeyoji sédia o nden yewre noon ittama ha laaɓi kono ɓoyata sete dogowo koyɗe jaama e kaldigal ma jokko e oɗon fanno jagorɗo nden kay kisala leydi mali haaɗi kala kay kene wiye wonande mayiɗi hitande 31 décembre gandi yimɓe heɓani kewirdade pétard uji kamene wondi kadi pettoje goɗɗe ha waɗa piyanɗe mawɗe no fewi ɗum kala koko haɗa jeeyi sababu haɗede ɗum noon ko woto kay addude caɗele to banggue nden kay kisala e nder leydi ndi sen giwi to leydi mali paɗen koto guine konakiri batu wonande sédia o jiɓɓinoɗo ñande alende toon to aboudian lamorgo leydi nigéria wonande sédia o itti yewre kay nde yewno colonel mamadi doumbouya kami hoorejo jagorɗo mum kam yogay terɗe dilloɓe oɗon fannu taw ɗannota koye weeyoji sédia o ɗum ittama ha laaɓi e nder oɗon batu sédia o wonande sédia o holliti ma darnu cetal jahowal toon to leydi guine ngam jokkude kaldigal ko fade ɓangue transition ha tenti kadi e dowrugol leydi ndi ɓen toɗɗaɓe noon patrice talon mo leydi benene hen oumar sissoko e mbaalo mo leydi guine bissau nonne kadi bola tinibou ahmeda mo leydi nigéria ko ɓeɗe hen jogori yahoyde toon to leydi guine ko waɗa ɗum ko noon gouvernement mo leydi guine hollitini heeɓi jaɓɓade sete sédia o e kala sifa no ɓe gaari kala wonande kaldigal hakkude leydi guine kame sédia o ɓuura kadi wawde ɓattodirde sen jeewi to leydi guine paɗen koto niger général abdourahmani tiani o holliti hanki o ɗo tan e janvier paɗo ma leydi niger yaltin taw ko pétrole brut yeeye ɗum taw kadi koye ballal kotunu keddoɗen koye niger ke ene tolno e 1jeetato koninke mo leydi france hollitamane heddi e nder leydi ndi ɓe gonno ko 1,900 ɓen kala jeehi ha heddi 1jeetato ɓen noon e ɗamina taw kadi koye date dimanche heccanko hollira ɗum ene ɗamina ɗo e nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru maɓe jaltu leydi ndi alaɓa ɗum ko caggal kuddata bannoɗo ha ceerigu waɗi hakkude leydi niger kame leydi france caggal mum noon niger namdinoma wonande armée leydi france tawiteɗo leydi mum nde yaltata ko ɓuuri yawde e yaccade to burkina faso ko un chef de terroriste goto
kam kay fittanum itta kame hewɓe no fewi taw koye nder province mo sum ne tawi nder sahel e hoore mum holliti ɗuma ko état majeur armée leydi ndi taw koye ballal laana a ndiwowa to Burkina Faso keddoɗen caggal yontere yawtunde bato jagorɗe hollitino ɗemngal français nder leydi ndi natti wonde langue national wonti tan ko landa golle e gollorɗe ɗum noon hanki o wonande hoorejo leydi lawɗini ɗum altina hanki o wonande han gadini ɗemɗe keddiɗɗe ko wayno moore pulaar ɗemɗe goɗɗe kala kañum goni ɗemɗe national leydi ndi kono kadi ɗen mbiyatoɗe local hande gonti dow ɗemngal français hedditi tan koye golle e nder leydi ndi to Sierra Leone gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Ernest Bayi Kuroma nodditama lawol ɗimmol yeeso police ngam hettede ɗum koye fiyande wonnode ñande 26 novembre taw kadi nden fiyande laamu leydi ndi nodditi en ko kuddata raté kanko on gonnoɗo hoorejo leydi ndi laaminoɗo 2007 ha fanima 2018 on noon waɗa koye résidence surveillé ngam oɗo saha loskoji ene jokki e muɗum keddoɗen koye Afrique paɗen ko toon to Côte d'Ivoire jagoɗo konu leydi ndi woni tene Ibrahima ɓi miñum Alhassane Dramani Ouattara kono wonde général Vagando taw ko jagoɗo nden kay kisal leydi ndi jagoɗo mo mbiyata jagoɗo gueɗe nder leydi kami jaccingo lam baddi sifande jungo e jungo ngam ɓeydude nden kay kisal haɓade guyka yaltinde kakawo e nder leydi ndi taw koye mbadi suuɗade faade leyɗele hoddi mabɓe ngam teskede hewɓe ne ndema kakawo gujja mbaɗe camion ngaji jaltina leydi ndi jeeya ɗum leyɗele hoddi mabɓe taw laamu leydi ndi tinani ɗum woni fandare nde ɓe jiiɗi darade hen Côte d'Ivoire batu hakkude Abidjan Ouagadougou lawol battugol sappo e ɗiɗi ɓiwol lawol taw koye batu hakkude hooreɓe jagorɗo ɗum noon ko yurnitade gueɗe dendade hakkude leyɗele mabɓe jagorɗo mo leydi Côte d'Ivoire woni Robert Mambe wo holliti wonande faggudu hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Burkina Faso 1.4 million kono ɗo saha ya yetti 2,5 milliards taw koye koppareje France CFA taw koye gueɗe dendade to leydi Benin France chef d'état majeur général armée leydi France woni Thierry Bourkhane waɗi jillu muɗum to leydi Benin e tawi to Cotonou hakkude makko e nando makko kono guila toon wo yeddi ha mimi leydi ngam wiyede kay wonande leydi France jogui ko miijo wonande uddide base muɗum ɗo leydi Benin taw ko base koñinkoɓe holliti ɗum wodani to joolam jabeeri oɗo saaha hewɓe kolliti metti mumen taw koye vidéo ɓurɗo yirlade wonande Gaza winaɓe nangaɓe ɓoora teni kadi pilma on vidéo waɗi circulé no fewi taw waɗi ɗum ko armée leydi Israël hewɓe kolliti ɗeɗon gueɗe ko gueɗe cofɗe no fewi finoɓe to Gaza Hamas goni koye kaya mbeya musɗo no fewi ɗon ɗo ñamde ala yarde ala safare ala kono kadi Israël ne jokki jippinde misiluji mum kame bomboji mum e nder Gaza ha fenma Hamas kala ngam dirguiti pittali kewɗi no fewi hewɓe noon wonande kolliti en metti mumen mawɗe no fewi ko wayno loni e rima subaka hande o e hanki o kala ha tenti subaka hande o e rima jeyguene dartoto ko ɓuuri yawde yaccade cottal tammigal cel ɓalli windere ɓe e rima nde ɓe ɗaccante place diaƴe beele kadi leɗɗe médicament ji mbawanade ren ɗon ɗo ɓe kollitno wonande kay nokkuɗo leɗɗe mabɓe tawete kala koko derguita ha laaɓi to leydi France jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni général Abdourahmani hanki yeeso sarɗiyankoɓe heɓani fandare mum ɗon ɗo adduno loi kuulal muɗum ko fati banggue migration nder leydi France ngal kuulal noon koko riwta to banggue ɓen sarɗiyankoɓe jeeyi sababu noon hanki o windi ɓattake faade hoorejo leydi ndi gam accidde golle makko on noon holliti yo jokku golle makko Valdemir Zelensky hoorejo leydi Ukraine ene tawe hande o to États-Unis d'Amérique toon to galle danejo hakkude makko e Joe Biden ngam hande ɗaɓɓude ballal timmungal dartade mo leydi Russie ɗon ɗo Russie holliti tetti nokkuji mantiniɗi e nder leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirte he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en